يوسف عليه السلام مستق من الأسف جل إن ده جل وجبنا ويا يوسف فتو سوني نو جوجو سوني نو دنيا نو بام يوسف أجاد فترة أسف مستق من الأسف كوي تاني راب إن الله صلى الله عليه وسلم جاء أمو جوجي جد مود كو النبي كو نلادو vindere nde fo ha laaɓi ko Allah tagi so wona nelaɗo Allah windere fof kam faɗi windere fof kam faɗi so wona nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kadi Allah ɓeydanimo hen nelaɗo wi alkarimu ibnul karim holi tedduɗo ɓi ɓe mbi rasulullah ko an o wona min ko yusuf ko nabiun mursalum ko ɓi yaquba ko nabiun mursalum on ko ɓi isaga ko nabiun mursalum on ko ɓi ibrahima ko nabiul mursalum kanko woni tedduɗo ɓi ko yusuf alayhi salam nela sallah alih sallam o wi sa fini subaka ɓernde ma ne toyi ina yoori janngu yusufa walla suratu mariama oy sa fini subaka aɗa dañi mette wonko suninma janngu yusufa walla mariama allah ne itta mette ɗe ha laaɓa wattanma weltade ha nangue muta min jeeya hen ayaje 110 hedde hen diwata ɗon waɗan ɗon no fewi masalan kayre simore nde koye karisaji kadi ɓurɗi mawnude qur'ana jeeya saabu ɗum ɗo nde ɗum kewata nde ɗum kewi koto leydi baytal muqaddas ummoɗa ɗon paya misra nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi human binne jibinama janggani meeɗa joɗade e duɗal meeɗa janggude kayitaji meeɗa joɗade e sara ceerno yahuda en ini jeeya ko namnimo ɗeɗo gueɗe koɓe bindi o aɗa ɓe ɓe namnomo so tawi gon ko nelaɗo ene jeeya hen asabul kafi isa mumen maarude yoɓe namnomo anen ruh jibril yoɓe namnomo qissa yusuf o habri ɓe no lelori ni nde ɓe namnotomo nde Allah wi mami habri min tawano nden o tawa ko anda o meeɗa toon yaade hay gotol Allah wi min mami habri gasi Allah habri mo simode nde mana yaquba alayhi salam Allah hokkimo ɓiɓɓe 11 worɓe kanko yaquba ko ɓe isaqa ko tanmi ibrahima kanko noon honno baytal muqaddas kanko ibrahima honno khaliliya dane maayo to hedde jourdain wiyete ko khaliliya 50 kilométre hakkude baytal muqaddas kanko yaquba noon ko ɗon e jaati ɗo hayre baytal muqaddas o e jaati o hono Allah haaji mana o dañi ɓiɓɓe 12 worɓe ɓe jiida yumma noon yummiraɓe ko sertuɓe hen ɗiɗo noon jiidi yumma yusuf e kodda makko o benyamina mana tuba ko mbiyata benyamina kodda woni benyamina on woni kodda o on yusuf jiidi yumma kanko yusuf mbaɗini Allah hokkimo ndi alay sago ɓiɓɓe baɓe kira kono noon kadi noon o way hewde needi noon o way jogade moƴƴere needi e gueɗe fof haalaɓe ko 4 heures e yo moƴƴi kanko yusuf alayhi salam laawol gotol omo jooɗode bammakko mawni koyde pini fof dawat kanko baaba o nde wonno yusuf o firtata inde de ko sunnu baaba o hoolaki joƴintamo tan koye sara mum yejjid deftere nde addude hawnaki taw wonɓe jiyano rawande mi adda noon photo maɓɓe kamɓe fof eɓe jooɗe yeeso babiraɗo omo jooɗe sara bammakko mawnidaɗo ɓe dawi miñiraɗo ko toksil baba taw hay hunde nanata yiyata nanta toksil oyi baba min de mi dañi koydol bammakko ngol woni oyi mi yi koode 11 ina cujjanami e yeesam e lewru e nangue bammakko wi ha wata haalɗum e yeeso mawni en ɓeyde wata haalɗum e yeeso mawni en ɓeyde tinno suuɗɗum oyi mi jaaɓi bisimilla mana saabu wonko ɗum jogori wonoyde Allah haaji ɓe goori noon haɓe mawni seeɗa o watti yewtidde mawniraɓe taw baba o tawaka yewtere no weela jiiduɓe yummay baba yewtere no weela jiiduɓe baba mon fof ne haala ko yiye ladde mon fof ne haala mana noɓe jiirata e ladde koɓe jahata koɓe kaala ɓe ɗisso mon fof ne haala kanko no ɓoccitoɗa o haalniɓe o haalaniɓe ɗum o cukalin ndeno haali gañgu mabɓe e makko ɓeydi koɓe anñoɓe mo ñande fof eɓe dawa aynoyde kanko o meeɗa dawde sara ba mabɓe tan wonata soɓe gaari ɓe jooɗima baba faw mon koyɗe eɓe gonno e ɗam kiram hiraw joni kadi o haalingol koyɗol wonko ɓe miiji hen te kamɓe fof koɓe annabaɓe yusuf tan nela kono kamɓe fof koɓe annabaɓe hay soɓe mbaɗi koɓe mbaɗi ko tawi koɓe cuwa nelede kono kamɓe fof koɓe annabaɓe ɓiɓɓe yagubo ihda asan ɓe fof ko annabaɓe Allah haaji ɓe gatti lawol gotol pewji feere ɓe mbi tawde bamin ɓuuri yidde kanko pewjanen mo feere ma o maayi
walla beddoɗen mo leydi gondi baba natta yiidemo mbeɗen watta ƴewden joni o haalta e men wonda kan fewji feere nde ɓe nannude ɓe gayni ɓe kalani mawɗo mabɓe ne wiye yahusa e rawbil ɓe ngari jooɗe yeeso makko ɓe mbimo baba emin ñaagoma ka annabi Allah ka jikinaɗo amen janggo so emin dawa gaynaka emin jaha to ladde to mbadda e amen miñiraguel amen Yusuf emin mbatta toon koora kurratul qadamiya mana arabe mbiyata kurratul qadamiya football ko noon enen mbiyeten ko koora jibinaɓe Fuuta ɓen mawni seeɗen gandi hamma dede en kay mana ceerno Hammad Wane ɓe kay peƴƴi cabbi koraji ha tampi petti gelloje petti wuddu horde ne kay ɗum waɗite Fuuta koraji amen minen Fuuta gasi feewi mana min mbaɗoya koora to ladde to min pijoya to ladde to min cofta min belto nal abu wo narta i min pijoya min cofta min belto babiraɗo wi mbiɗo huuli woto on jaadude e makko boyi songamo toon ayi kala kaɗa haala yeeso cukalel ƴeew ko kalata ko haal gonga cukalel ko photocopie ma sa haalat ko boni ɗum tan cukalel janggata gilan fammi sa haalat ko moƴƴi ɗum tan cukalel janggata gilan fammi kala kaɗa haala yeeso cukalel andu kalɗa o mbiɗo huuli jaadone makko belsinɗon mo boy songamo toon ɓe mbimi baba worɓe sappo timmuɓe e min inen fof miñiraguel amen gotel somin jeehi min jooɗoto min ɓoora comci amen kanko denowo comci tan ko garde comci minen min gona e wadde mana gueɗe amen fijje e softude boy ñamamo tawa min guuri minen fof nde mamin gon perdu min gona jasɗo wi ɗum noon de ndene dey oy ɗum noon ma goola noon ɓe mbi min gooni mamin gaddumo mamin gartu mamin nden mamin gadda o fini baba o wi o ɓufto ɓufti yaho gayni ina jogui comcel nanditinden ɗum joni ko sous-vêtement tubakoɓe mbiyata noon sous-vêtement arɓe mbiyata ko misjat ko hetta e ɓandu ko en no ene mbiya turki noon en jeeya ko haala turki leñol biyetegol turki ngol e jaati kamɓe puɗɗi waɗi turki leñol biyetegol turki ngol e jaati kamɓe puɗɗi turki mbaɗo turki fof ñebti kamɓe nelaɗo sallah alih sallam o wi atruku turka kama tarakukum so turki woppi on goppe ɗum koɓe bonɓe hay goto wawa habde mabɓe nelaɗo wi noon gilden ɗum noon comcel keedoɓere ɓandu yaquba ne jogui ɗum ko ngel dona ngel hila baba adama koye gueɗe adduno aljanna ɗe jeeya rodronan ha yetti Ibrahima rodronan ha yetti Isaka rodronan ha yetti yaquba ɓuftimo hawa laaɓi itti comcel tokosel ngel waɗe ɓandu makko less fawi hen mana jallabuji makko darimo ha tiiɗi yeesi hoore wuji fewnu foof o ƴetti sawru makko mo softi o ɓorni paɗe makko e yaade mawni koye kamɓe mi jogui feere mabɓe ɓe jeehi ha ladde nden mi jeehi mana ha ladde ha ɓe goɗɗi koram ɓundu ndu ala joni noon ndiyam hay ɗum yejit nde timme ɓundu ndu mbiɗa waɗi ni mbiɗa yettini hoore mbiɗa ƴeewa jommi yimɓe kaɓɓi to junngo kaɓɓi ga jottinimi ha heeɓi ɗo mbimi ƴeŋe hankadi hay mbiɗa foti hen mi paami ɗon garmi hankadi ha ɓaɗimi mbaɗɗimi puccu ha jettimi hay ɗum mbiɗa jogui photo Allah haaji mana ɓe ngari haɓe ɓaɗi ɓundu ndu ala ndiyam ko woppande ko ɓooyi ɓe mbi ko capanɗe jeeɗiɗi métre mbi ko capanɗe jeetati métre on mbi ɓuuri ɗon kono woppande kuuɗe leɗɗe tan e kujuru hankadi woni hen nattiɗi o gueɗe ngara paaɗi ɓe noddimo kanko Yusuf ɓe mbimo ara an ɓuuri yiɗede ɓe garɗa fof joɗɗa e dow koyɗe hoore ma ne moyte aɗa haalda e baba somin jiiya aɗa haalda oye min ala ko mbaɗmi so won ko waɗi ko baba waɗi min ka ala ko mbaɗmi min ko onon goni mawnami ɓe nanguimo pimu ha o tampi ɓe kaɓɓi juuɗe ɗe ha feewi e koyɗe ɓe gaddimo to ɓundu to ɓe mbi eɓe mbaramo ɗon e ɗon sur place rawbil walla yahusa ɗiɗo mawɓe fewjinoɓe yo ar ɓe mbi ala to mbaremo mbaɗen ni ma en beddimama mo nokku ɗo wonta yiite o waɗɗa kam tawa mayani joni joni e juuɗe meɗen woto mbaɗen fittano beddoɗenmo tan ɗo waɗata walla jeeyanmo yeyanmo jeyɗen jeeyanmo mbi en jiyan ɗo hay goto e ladde en mbawmo yeyde ɓe nanguimo ɓe beddimo e ɓundu ndu nden ɓe beddimamo e ɓundu ndu o wiyama wir e nder ɓundu Allah wi Jibrilu wat ko yaawi Allah wi Jibril wat ko yaawi omo wedda e nder luggede ɓundu ndu to lesto Jibril waɗi toon diwre kanŋe sañama o ari mo jooɗi hen wat ko yaawi o ari mo jooɗi diwre kanŋe nde to nder hakkude ɓundu omo waɗɗa gonɗo dow so yurnima yiyatamo dande noon sa haali omo nana o ari mo jooɗi dow diwre kanŋe nde ɓe jurni ɓe noddimo o nooti ɓe gandamo wuuri kocci kaƴi Jibril wat ko yaawi tegade kanŋe timme dow makko
e ɓe beddo kaƴi ne rimdo cagade e beddo e kaƴi rimdo cagade ɓe beddi kaƴaɓe tam ɓe noddi o notaki o deƴ ɓe mbiya ngaɗo maji e paate ko mbaɗanno e pijo fijirde mabɓe eɓe liggo liggueyaji mabɓe e mbaɗa ko mbaɗano ɓingu baba ɓooyi tan seeɗa e mbaɗa gueɗe foof ha Allah haaji yimɓe arɓe jiggore ne ummi Mariana ina paye Misra ngari e sara mabɓe coyni ɓundu ɗu sikkat ɓundu no waɗi ndiyam mana paye ɓundu he ina ƴooga ñeli ƴoogowo mumen ƴoogowo o yetti tellini bagal ndeno tellini bagal tan ha yetti Yusuf tan Yusuf nangue bagal o fooɗi arani o fooɗi arani o yiya Busraya konngol wi o wi ko gondiɗo makko wiyete Busraya ar wallam bagal ngal teddi mata wona ndiyam me han woni hen walla ala ko ya Busraya mi weltima koye ndaɗannomi ko ndiyam bagal addi cukalel gorel Yusuf ne jagge bagal o addimo ha bowal nden addi ha bowal tan mawniraɓe coyni tan dogui ngari ɓe jetti ɓe mbiya ha ko maccuɗo amen dognoɗo ina suuɗi min kanko min jiltonoɗo gilnani Yusuf suusa haalde sa haali tan min mbarma ɓe nandita haala kamɓe ɓe kalta ko hébreu ɓe kalta ko arabe ɓurɗi Misra sa haali tan min mbarma maccuɗo amen dognoɗo ina suuɗi ɗon soɗon jiiɗi min jeey on ɓe mbiya min jiiɗi kadi fa sarawu bida atin mujjeeti buuɗi sappo e ɗiɗi haalis wiyama dirhameje haalis e limte baɗe e comci ɗiɗi kiƴƴi ɓe coodi mo ɓen ko yahannoɓe jiggore coodi dañi maccuɗo so jeeyi ma jeeyi mbatta e jiggore mumen ɓe nangui Yusuf paɓe ngeloba ɓe jeeyi ɓeɗo han kadi kaɓani hodde e ya takkusan less ɓe jeeyi ɓe jiilo ɓe mbaɗi feere wutti Yusuf teɗɗo dow o ɓe nangui ɓe mbaɗi mana ɓotel mabɓe keccel ɓe nangui ɓe moddini hen ƴiƴam ɓe mbaɗi hen gudde mana ɓe mbaɗi banggue ɓe jiilo haɓe jii boyi ɓe nangui boyi ɓe tongi ɗum ha teeɗi mayani ɓe doodi ɓe gaddi caggal gueyi ɓe gaddiri ba mabɓe mana ɓe jettitani ɓe goya babiraɗo ko ɗum woni onon de on joftinani jaam ɓe mbi a wonko yani Yusuf babiraɗo guiddi hol ɗum min joƴƴinimo yo jooɗo e sara comci amen omo reena minen emin pija emin cofta emin belto e koye amen ndeke noon min tinani boyinaɗo ñamimo ko kulnoɗa ko ɗum tigui waɗi baba wi ha woyi ñamimo boyi ɓe itti wuttoɓe kolli Yaquba ƴeewi wutte o wi ha o boyi dey ko sagata boyi ñami Yusuf ha laaɓi wutti sekaki ina waɗi ƴiƴam kono sekaki ɗum dey no hawri ɓe mbi baba emin ganda gonɗinta min ni komin kalifa jaɓata kono min gaddi boyi o e jaati ha jiiya Yusuf nan ɗo e reedu oɗo boyi ñamimo Yaquba wi gadde ga boyi o en doni boyi mana ɓe gadde e yeeso Yaquba saligui juuli darɗiɗi ƴeewi boyi o yi boyi an mata anda Yusuf ko feccere heñeram a anda Yusuf ko feccere wonkam a anda Yusuf ko feccere fittandam a anda min komi annabi Allah nelaɗo aɗa yaaɗa ñama ɗum holko hemma boyi o ñaagui Allah kalnowo hunde foof Allah haalni boyi ɗemgal ngal o nanata ngal hébreu ha laaɓi haaɓi cer boyi wimo Yaquba annabi Allah mi juurimama mi salminima saabi Allah min jeeyami koye boyuji Madiana to ɓuuri woɗɗude Misra jeeyami garnomi ɗo ko jokkude enɗam salminde boyinnaji bandiraɓam no koɗi ɗo mbiɗa aɗa salminde ɗumen pottumi e ɓiɓɓe ma ɓuurimi doole mbawimi ko doole annabaɓe jogui nanguimi kaɓɓimi gaddumi minen tew waliyaɓe ne harminayi amen tew annabaɓe ne harminayi amen hay so min tawini jiiɓi min ñamata haɗa mam min ñamani ɓiya eɓe nana bama ɓe nana boyna haala Yaquba tonguide boyi ha wi ceerno wi boyi ya lawol mum boyi abeni ɓeɗe kañum kam Allah walli ɗum boyi yeehi lawol mum ba mabɓe wi onon dey wonko mbaɗɗon kono suninami kono mettinami mana on mbaɗi ko boni joni baba o wone wayde bojji ɗi o wayanno Yusufa ɗi guite ɗe ƴoogi gonɗi suddi insanul ayni sondu yitere nde ɗum woni mana wayno gumɗo kono wumani ko gonɗi ɗi mbaɗɗon gonɗi ko ɗiɗi e gonɗi welema no woodi goɗɗi mette no woodi gonɗi welema ɗum arabe mbiyata qarri aynan hono no Mariame wiyano to imma tarayna min albasar e haɗima kuli wasar mbi o qarri aynan ɓumnu darɗe ma so arabe wima ɓumnu darɗe ma wannon ko gonɗi bojji sa mettini a wayat mette gonata koye ɓernde sa woyi mette ɗe no jaltirta e ɓernde ni gonɗi ɗi
non gardata gondi so ngari ngulat so tawi ko gondi metti ngulat jaw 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 sino ko gondi weltare ada yiti mana mo jinnoda yide walla ada welti ada wiya hunde walla ada wadana hunde ha ada welti in gondi bubat no galas ni ina cher mun ko arbe mbeta qarri ayna bum nu ndade ko ya woy gondi weltare gondi gondude metti jaltat koy berni din ngulat jaw vilni gisi yaqub alayhi salam o yi mette ndañama o wonde mette de o moye jamma ñalaw waɗi saha goto heege yani leydi he ɓe jeehi misra laabi nayyi hen tati ko kamɓe tan hen gotol kamɓe bamma mana o wiɓe joni jeehe jikkore ƴeewoyen mana ha joni ko ñamɗen affaire yusuf kay yejjitama sowona kanko de o yejjita yusuf ɗo tolni fof ngoye yusuf ɓe jeeyi ɓe goni mana ha joni e leydi misra ɓe jetti ɓe mbiya hay goto jogaki kawri sowona yusuf en kaalino yusuf mana nde o yeewoya misra nde waaji o nde ari misra nawimo ko jama no nawimo ko jeere waɗi mo misa prix mi hokki temedere mi hokki temeɗiɗi mo yoɗi mi hokki temetati mi hokki ujunere mi hokki ujunnaji ɗiɗi ha lamɗo leydi ndi e hoore mum naati hen jeygu makko ha watti yo yeeye o waɗe balasi kañe kalis waɗe ga ha pesodira e makko ɗum wona soggu makko ɗum no hay goto jogaki ɗum sowona lamɗo leydi ndi lamɗo leydi ndi wiyete ko Aziz lamɗo o feli soodimo kañum e jaati kam tan jogui ɗum soodimo yen soodimo kañum lamɗo o Aziz en jogui joom suudu no wiye Zaliha jibinani ko denɗi ko wi kawa makko eɓe gondi Allah n wurtumi neede cukalon o dañani noon mana o addimo galle o wi joom suudu makko o moftan en guel cukalel yama so mawni nafi wona ɓinguel hakkude amen maɗa kam mana wona ɓinguel meɗen aha mbasen jagguide ɗum maccuɗo wona ɓinguel men debbo o jaɓi mana nehimo e nder galle he Allah haaji Yusuf soodama nana galle lamɗo hayti wonde miskino hankadi ko e nder galle laamu woni ina ñaama ko weeli ɗum ina ɓorno comci ko weeli ɗum mana ina ƴeewaɓe no ɓe mbattani jiida e mabɓe diine kono suusa haalde suusa haalde ko diine Ibrahima o jogui kono noon mana suusa haalde Allah haaji mana ni tan ɓe goori ha Yusuf dañi duuɓi 17 konngol wi duuɓi 18 omon ɓeydo yodde cagatagal no ara debbo biyatano yo neemo nangiramo ɓinguel mum jogoromo ɓinguel ndekete yiɗimo ko mbawɗen hen seyɗan ɗum wi ndeke yiɗimo mbaadi ndi e cukagu ngu e cagatagal ngal ɗum rewɓe jinno musidɗo men goɗɗo biyeteɗo Amril Qays o wino so namdimama mi rewɓe min komi docteur rewɓe nde wonno ɗum woni affaire makko kankone o so namdimama rewɓe min woni docteur rewɓe min woni docteur mabɓe compitiɗo golle mabɓe ganduɗo safaruji mabɓe nde wonno kankone ɗum tan on ligguey makko goram ɗum woni buu makko hakkude makko e nelaɗo temedere duuɓi 15 o jeeya ko yimɓe fatara kanko woni mawɗo yimoɓe ko mbiyata suara joom leele en ko neɗɗo bewɗo o waɗi kala ko weeli mo tema o yaha aljanna saabu ko neɗɗo fatara o wi so namdimami rewɓe mami haala noon rewɓe an gorko soko tawi hoorema fuɗɗima wadde leeɓi dananɗi walla jawkal ma famɗi yeynu jaam anduɓe ngala e ma haaju hoorema waɗi leeɓi dananɗi jawkal ma famɗi yeynu jaam andu rewɓe ngala e ma haaju o wi an gorko saɗa jogui jawdi ha heewi mana hayso ala ko mbawɗa hay hunde to lelde mbaɗa kono suuto soni hatta mana maɓe mbaɗ feere noɓe keɓre jawdi ndi tawta aɗa jogui jawdi ma mbaɗ feere noɓe keɓri hen hayso ala ko mbawɗa ma mbaɗ feere noɓe keɓri jawdi ndi sagata noon goɗɗo sagata simbilo gonɗo e sagatagal joɗɗo jontaɗo ne yana dinka teppe leydi kono noon ko Samba fof poldu tan ay mbuɗo ala on ne jaraniɓe daaroyde banggue goɗɗo ɓe gadda ɓe dokka ɗum mbere mabɓe jotodiri joomum ɗum o wi wo in tasalani bi nisa'i fa innani basirun bi adwa in nisa'i dabibu iza sabaratul mariya wa qalla malahu wa laysa lahu min wujdihinna nasib yuridna sara al mali haythu alimnahu wa sarhu sababi annahunna ajibu bis to bayi makko Allah haaji ndeke o yiɗi Yusuf o ndaardi Yusufa yo faya makko Yusufa jaɓani o ndaardi Yusufa e suunde yo faya makko jaɓani o ndaardi ɗum e weñje yo faya makko jaɓani jaggimo ko yumum walla kam ko kalifa mum saabu cottuɗo ɗum o resimo gueɗe fof waɗi yo Yusufa yettamo jaɓani waɗi saaha goto o jooki Yusufa e nder suudu kamɓe tan
yen jookimo kamɓe tan e Allah yusuf ronki fo damal ɗo yusuf falo ronki fo damal omo jogino sanamel makko kanŋe Allah yel makko ngel o rewata kanko Zalika ina dow leeso makko o nangi sanamel ngel tawa ngada o jaggi yusuf an kada tiiɗi o nangi sanamel ngel o muuri hen gude ha feewi o waɗi oda banggue yusuf wimo an ko mbaɗantani oyi ɗum woni Allah mbiɗo rewa oyi ɗum eyo noon oyi woto yiide mbiɗo woofo Allah ɗum woni Allah mo ndewanmi woto yiide mbiɗo waɗa gopol o hutomi walla min kaɓa lawla an raa burhane rabbi hen konngol wi ko ɗo yusuf wi onon noon ɗum deyno hawri Allah yel kanŋe tafangel a muuri ɗum ha feewi a joƴƴini ɗum e koñ woto ngel yiidema aɗa woopa min Allah mo ndewanmi o gongata ɗanota ko wona kanŋe wona kalis on woni Allah babam woni Allah tanam woni Allah jatam Ibrahima immin no hono jogomi waɗe nden ha yusuf fuɗɗi siggitade o wi ɗo de ko Allah sago o faye yusuf wala gada hammad bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi o himmi o heɓ yusufa ɓe ndenda yusuf hamma bi darbiha himmi fiidamo lawla an raa burhana rabbi lawla an raa burhana rabbi wiyama ko bamma ko feeñani mo yaɓubay jaati nangi feɗeni makko siwatinde koyngal ngati ha ñiiƴi mum kawri mani makko yalta o natti jogade doole a gaɗa so debbo yettimama hay hunde o wawa o natti jogade doole won konngol wi noon Allah haaji mana yusuf dogi feewe dama ɗe o dogi o abbi ɗum e doole o nangi mana e dande wuti yusuf on poña wuti o seekori caggal dande wuti nde seeki caggal dille mabɓe keewe damal he gorko ono jooɗi no ɓaggi batu ina taari ɗum ne ñaawa ko laamu dille mabɓe keewi tan babal ngawɗiti tan debbo o wi joom galle mum holno mbaɗanta jaaɗo ha e nder suudu maɗa nangi joom suudu ma wi ina renda e mum e nder suudu ma e dow leeso ma holno mbaɗanta ɗum batu o fof ne heeɗi lamɗo ne heeɗi lamɗo o daƴi oy so wona joomum soke kanko kadi wi noon kanko debbo so wona joomum soke tan yusuf wi baaba kanko dardimi hoore makko de wona min dartimo kanko dardimi hoore makko o e feni tigguyol aɗan mi wi omo neha cukalon kanko Zalika mo heewi nede cukalon tigguyel ne leeli omo hokka tigguyel ko ɓooyani omo nehi tan tigguyel ummi jooɗi wi komi seede ɓe mbiya an kay tawde aɗa wawi haalde an kam gonnoɗa koye nder suude hunde fof a tini haal so tawi wonko Allah andinma hen haal lamɗo o wimo haal batu fon jooɗi o wi ƴeewe dolokke yusufa dande wutti nde son tawi dande wutti nde ne sekori caggal gande debbo o feni yusuf haali gonga son tawi ene sekori yeeso gande debbo o gonɗi yusuf feni ƴeewe ɓe ƴeewi ɓe tawi dande wuttani sekori caggal gorko o faami gorko o ko bawɗo gandal ko joom hoore ko joom haqqille o yecciti e debbo o astahfiri li zanbika imsino an woppi an tooñi o yecciti e yusuf o yo aridan hada inna hada lamin kaydi kunna inna kayda kunna asim ɗum ɗo koye peeje rewɓe ko mawɗe o wi noon yusuf o haalani bonande o soowi o wi debbo o an imsino Zalika kono noon tawde o wi yo yusufu tawde waɗi ko boni yo sokoye debbo o haalino ngol konngol nanama so sokoyaka moƴƴata ala sago waɗano waɗana kono wona joni tan kay tawde seedima tigguyel haali batutini maɓe ƴeew accident goɗɗo maɓe pawe makko a wawa sokoyede kono wona joni tan hay sa joguima doole ni ma wonko pawɗa jomum kam hay so fenade wiya waɗi ne puɗɗa ɗum mana hollu doole bisimilla yusuf wonti ɗo wonno hanka noon tikkade nani hakkude makko e kalifa makko o joom suudu lamɗo o ɗum yaaje wuuro he Zalika no wayi moƴƴude mbaadi ni Zalika no wayi wonde debbo kalifa ni Zalika debbo lamɗo misra no wuurno nden misra jeeyi ha Libi mana Zalika ina wiya ina darda maccungel mum carwanno ngel mum e nder galle ina darda ɗum fijirde goopi Allah ɗum ndeni hawri ɗum jayi totam olel heeɓi hokki gumala hokki ƴowgoɓe dokki tenoɓe olel yeehe nder ladde kam fof hankadi ɓe nani sawru jaaba mon fof nani hankadi rewɓe keeɓi hen hankadi mon fof nani hankadi ɗum tan yewte ɗum tan haalete debbo o dañi gacce o wonta yaltu e mana rendoji ɗo mbaɗata o wonta noddu yimɓe omo haalda e mumen won gueɗe
no gorko makko watta ni o hersi yankati Allah haaji Allah ina hollamo feere kanko ne no watta peeje rewɓe mbiyanoɗe ko mawɗe ɗe waɗi saha goto no waɗi jeeygal o rewɓe misre moƴƴuɓe ɓe fof omo sohli ɗumen galle makko invité kamɓe fof ɓe jaɓanimo invité o yamiri tew yo golle biftek dammiri mbaɗa misuji mumen ha heewi mbaɗa biftekaji ha heewi ɓadina mana galle makko ha gasi pewna e nokku maɓɓe mawɗo salɗo ɓe jooɗoto waɗa jooɗorɗe fewna fof werta zarabiuji tappiji berta han kadi ɓe jooɗi mawa'id ta ɓe jooɗi hunde fof mana fawa hen dammiri mbaɗaɗi biftek han kadi fawa ha feewi han kadi mana sosoɓe ɓaɗima demdemɓe ɓaɗima bosoyaɓe hewɓe ɓoori wutteji liggi han kadi heddi tan ko ñomtude ma waɗe paakaji noon mana o addi paakaji ha heewi belnaɗi ha weeli ha weeli ha weeli o takki ɗum e dow taabe he o takki ɗum e tewngu cohluɗo taƴi fof mana taƴi o naati kanko debbo o Yusuf yaaƴeto e comci ma normal ɗi ceekarnomami ɗi min tottuma mi yaafimama Yusuf lootoyi yeesi waɗi uurateeri fecci sayande nde bangue leli nela no hewno noon wadde nela no hewno yeesade fecca no nela Aissata ne heeɓu ɗum waɗande o fecci sayande nde ha feewi kanko Yusuf o ɓorni comci makko joɗɗi o waɗi dadol ngol kañe o wi mana so sa nani dadam mi wima yaltu tan jalta o yeehi mana kanko debbo o jooɗi han kadi bisimillahi eɗen ñaama mon fof ƴetti paaka joguima jungo heddimo hur eɓe ñaama tan wi ya Yusuf wi labbay ko akhodu yeeli yaltu ngara Yusuf sotti ngal to damal bisimillahi mon fof woppi tew fay paaka juuɗe mum taƴa woɗɓe ɓe ne kaala mawɓe ɓe ɓe mbi ko ɗum woni diidi gonɗe e juuɗe ɗi ko adi won haaloɓe ɗum e qissaji eɓe taƴa tan ɓe taƴi gulle peɗeli ɓe taƴi mana ɓe taƴa tan eɓe taƴi ɓe ƴeewa Yusuf no wayi odde wari mana ne haw fandi ɓe mbi hasa lillahi ma hasa basrun in huwa illa malakun karim senade wodani Allah o rewna nen o ko malayka e malaikaji Allah ɓurɗi teddude e ɗum ɗo Yusuf ne dari tan huccide mabɓe ɓe taƴi juuɗe kay kanko debbo o tini hakkille makko kanko woni koye maɓɓe o waɗani haydara kamɓe fof ɓe taƴi juuɗe taaɓe fof gonji mana e yiƴam o wi Yusuf ya emsi Yusuf rutima mana damal uddama ɓe yewti nde kamɓe fof ɓe taƴi juuɗe maɓɓe mana debbo o wiɓe onon noon ƴewata ko mbaɗɗon ko ɓe ƴeewi ɓe mbi oɗo wona neɗɗo oɗo ko malayka minen ay itti hakkillaji e koye amen amin taƴi juuɗe amin min gañi koye amen e dow mere o wi ko oɗo noon woni mo ñiŋirtuno ɗon mi o woni mo mbinomi yo are am saabu mbaɗi mo e cagatagal mo e jodgol taƴgol juuɗe mon ngol o sali te ha joni mbiɗa heddi hen so jaɓani manam mbiɗo raddiramo ɗum rewɓe ɓe mbi Yusuf artuka watti ɓe mbi aɗimo lakka ɗofto kalife ma o ko wi ko jaɓ aɗimo lakka kam fof mbimo noon o wiya mbiɗo mooli Allah e ɗum nde mbaɗami mana ha joni no mbiɗon ni kanko Yusuf mana ha joni o rutti o jooɗoyi ɓeeɗo taƴi juuɗe jeehi mana kanko o dañingol bajol ɓe gonta haalmo han kadi koɓe ñohannomo ko han kadi gasi kamɓe ñohannomo joni kamɓe ne ɓe taƴi juuɗe mabɓe kamɓe ne mbaɗi ko hersini ɓe mbaɗi ko boni Allah haaji mana Yusuf wi kalifa mum o min noon tawde jaati kam o ko ni way hay sehilaɓe mum aroɓe galle ɓene ko ni mbay min kam mi woɗɗoɓe ɗum ɓuranimi hono goɗɗortoɗamo a wawa sottade a ɗaccantaki Allah hono mbaɗanteɗa ɗum noon duttoɗen e konngol jaali kangula tawde o haalanino mana gorko makko o foti ko sokkede tawde waɗi ko boni Yusufu ni kisa ko ɗum ɓuuri yidde a sijino habbu ilayhi minnene yaade kaso min wonoya toon ɓuranimi woto mi oñade ɓe saabu ɓe somin ɓooyi wondude so ɓooyi ngarat wona konngol fuutankoɓe kala nde Kumba foɓɓe Samba amani tawata ko lumminaki so Kumba lumminima tan a yiyat koyɗe Samba jaaha dow te wudere so wawi amde tawata ko joom nosal tubarani nosal so felliti amde a wonta yingaɓe debbo no yoɗ aha kay bisimillahi tawde mana ɓe ko ni tan goni jiiɗi tan komi wadda e mumen ɗe gueɗe te minne mi yiiɗa ɗe gueɗe teɓe kaalino haala kaso yaade mi kaso mi woni ya toon ɓuranimi mana wonde ɗo so ɓooyi ɓernde oño e mabɓe waɗa ko bisimillahi Yusuf weddiya kaso nawa kaso toon cagatagal tawi mo ha duuɓi 33 omo nder kaso
konngol wi mana woni toon dumunna juɗɗo ko ɓuri ɗum allah haaji to woni kaso to saha goto mana mo wondi e ɗiɗo ina coka hen goto wonno ko booyi lamɗo o carwowo ɗum ñamde o wonno kusunge lamɗo o laawol gotol ɓe pewji yoɓe mbar lamɗo ɓe coodoy posone oɗo waɗe ñamde o waɗe jaram soko tawi oɗo addi jaram tottimo lamɗo ɗum fuɗɗoto o wooɓa posone fuɗɗo jaggude so ñamde nde ari bisimillahi so ñaami o jokkito ɓe pewji ɗum ɓe mbaɗi koɓe mbaɗano ha ɓe gayni allah haaji mana kusunge o ari to lamɗo telde mum kam tan tuure nofru mum o wi booyo addato ko addandema jaram haade amadol ñamde so addi hande jaram oto ñamde oto yarde ko mbaɗɗo hen posone lamɗo wima jarama wayno nanani yeeya ɓooy kanko faati to defannomo defamo waɗa ko waɗanno booy on wujiti ale lamɗo o wi aha min kay somi addanima ndiyam ma jara saɗa jogui goɗɗum kono hande cuisinier o ko jamfiɗo wonko jiimi on waɗa hen sa ñaami sa renta kamma en e bisimilla lamɗo nani yonti o addi ndiyam makko o joƴini lamɗo joƴine sara mum jooɗi ha ɓooy wi ñamde joom ñamde ne addi joƴine sara mum o noddi ɓe kamɓe ɗiɗi fof oye booy o yar ndiyam ma oye kusugi o ñamde ma ɓe kuli o wi onon ko ɗum woni o wi an kam baɗɗo hen posone o wi anne kam baɗɗo hen posone allah walli lamɗo yal sowi mana sowi kamɓe ɗiɗi fof ɓen kam coman ñawede beddoya kaso gondole Yusuf moni o dakhala ma sijinu fatani sagataɓe ɗiɗo ɓe gonde makko e kaso he ɓe goni toon dumunna kala mana kono ara Yusuf haalana ɓe kala ko ɓenni Yusuf haalana ɓe kala koɓe kuli Yusuf haalana ɓe kala koɓe cohli haalana ɓe nder kaso hankadi ko waɗaɓe e kaso fof sehilaɓe ha waɗi saaha ɓe gaade Yusuf mbi minen dey min koyɗi jiiɗi pertana min o wi kaale hen goto wi min mi hoyɗi leɗɗe kameteɗe resen sangara yaltini hen ndiyam waɗe sangara ɗam mana mi hoyɗi mana mboɗo hama ɗum ha heewi mboɗo rondi ɗum mana e hooram elle mbiɗo woni ɗo gonnomi ɗo o wi aha o wi annene o wi min koyɗumi ko mbiɗo rondi mburu e hooram dutal ina dow hoore nde ina siko e mburu he Yusuf wi aha haade am haalande on taw jumlatul li'tiradiya o haali ɗon entre parenthèse o wi taw kala ko defana ɗon nder wuuro haade arde mami haala noon haade arde kala ko moftana ɗon nder wuuro haade arde mami haala ɗum kala jogoɗo ñaawede jam walla ɓaawo jam no sokke ne ara ɗo mami haala ɗum kala jogoɗo yaltinede kaso mami haala ɗum min jatam ko Ibrahima min tanam ko Ishaqa min babam ko Yaquba minen diine amen ko rewde Allah goto mana ɗum min mbiya min dew min ngala min ganda allaji kewɗi min ganda allaji kewɗi min mbiya ko diine l'islam o ñiɗo diineji fof ce l'islam mana minen min jamira ko yomin kaal gonga yomin mbad o haali kaɗo haala haw gayni nde fuɗɗi tottade jabadeɓe o wi an koyɗuɗo mburu o kiilal walla dutal ina sikoye dow hen an ɓooyata jalta sa yalti a waɗete a fetete fetede woni no Isa waɗani junggo feŋe ɗo junggo feŋe ɗo won wiyoɓe huttede no wuuri won taslim mana an ka jaltowo kono sa yalti joni a waɗete moni an jiiɗo ndiwɗini sikoye hoore ma o an jiiɗo aɗa hama sangara o aɗa rondi ɗum aɗa feewe nokku an ma yaafe joni jalta sa yalti ka jogorɗo yaafede duttuɗa e place ma ɗo gonnoɗa on nani min mbiye min koyɗani min gajo toon tan min jiyani dara o wiya kono noon Allah kam watte gonga min jiyani hay hunde o wi Allah watte gonga Allah watti koyɗi gonga an kamowo sangara o mbiɗa yanana an ma dat tinno noon sa yeehi janggo e jama dañi oto weltore tan jaltugol ciftoɗa ɗo sara lamɗo o sa jooɗima sara lamɗo o ciftoɗa mbiya won sagata tooña waɗa e kaso ina wiye Yusuf ala ko wi ala ko waɗi ciftoɗami o wi mi jaaɓi ɓooyani ɓe jaltina kamɓe ɗiɗo koyɗunoɗo manam mburu o waɗa noon on cuisinier o boy o yaafa nden yaafama faate liggey mum ɗo wonanno wondina ƴetti liggey mum ɗo wonno ina liggo omo liggo welemma laamu ngu welemma jaltu o yejjiti Yusuf goram mudda tan dumunna o mana konngol wi duuɓi jeenayyi goɗɗi konngol wi mana duuɓi tati konngol wi duuɓi jeeɗiɗi o yejjiti welemma ha waɗi saaha
laamɗo o e hoore mum ina wotti ina gayni ne leli nangue e hoore ne waɗa seste dañi koyɗol laamɗo o dañi koyɗol fini kikiɗe yimɓe gaari ha laaɓi omo jooɗe batu he o wi bandiraɓam mballe kam mi dañi koyɗol mi yimɓeɗo tiime nil misra nayi jeeɗiɗi payɗi jalte e maayo ngo ina ndura e saraji siwre nde nayi jeeɗiɗi pooƴi jalti e maayo ngo ñaamiɗi kanji nayi jeeɗiɗi payɗi ha laaɓi mi yipputali jeeɗiɗi kecci mana baɗɗi gawri mi yipputali jeeɗiɗi jooɗɗi ɗum fof e dande maayo misra kalane kam mana ngol koyɗol ko fittata soɗo mbawi fittude koyɗe mon fof wi min de mi anda aɗa gaso alamin min de mi anda min de mi anda kanko aya gonnoɗo nder kaso o yi kala koyɗo toon ma Yusuf facciran ɗum hay kanko koyɗol makko hen jiyano kewma ndi woni gonga o siftori wadda kara bada ummati o siftori ɓawo dumunna o wi a lamɗo min de mboɗo wawi haalande o koyɗol ngol lamɗo wi haala o ala wona min nele kam mbaddon me neɗɗo mi yaha to kaso to won gonɗo toon ma fittani koyɗol ngol lamɗo o waddimo yimɓe o yeehi ha o yettoyi mana kaso udditawo Yusuf mana min gadde ma kabaru min wonno musidɗo ma mbinɗa yo siftore o Allah yejjitini kam ko joni ciftonmi ko sabu waɗi sababu lamɗo misra e jaati hoyɗi nayi jeeɗiɗi payɗi jalte e maayo ngo nayi jeeɗiɗi pooƴƴi ngari ñaamiɗi haadi laaɓi butali jeeɗiɗi kecci butali jeeɗiɗi jorɗi uddit min haalan min ngol koyɗol mi wawa ruttade lamɗo o e koreji mum mi haalanaɓe Yusuf wi so tawi on jeehi mana duuɓi jeeɗiɗi ndeggodiri ina toɓana ila hunde fof oɗon daña so ndemi jeeri e waalo misra remata ko jeeri e waalo no meɗen ni niil mabɓe ko maayo welgo way kono maayo men ni so ndemi maayo ngo ɗon fuɗɗi ga e Afrique maayo ngo kongo mana ujunere e 1.5 kilométre jiwteni maayo ngo fuɗɗi ko ga e Afrique ego gila ga e Zaïre ko hen jeeya kongo jiɗi fof ko hen jeeya maayo ngo misra noon ko woni e nder leydi mum ko jaɓi ɗum gollade law tan wiya niil misra kono ko ga e Afrique ngo fuɗɗi ga e leyɗele ɓaleje hen ngo fuɗɗi leyɗele sappo ina jara e makko leyɗele sappo ina jara e makko joni eɓe ndendi société goto eɓe mbaɗi ɗemgal ne wiye lingala ngal ɓe liggorto pour ɓe liggo maayo ngo kono wona misra jeeyi maayo ngo ko ga e Afrique ga e meɗen nga ummi Allah haaji mana mon ji toɓoye ilam mana dañon gawri jeeri dañon gawri waalo mofte woto bonne itte hen seeɗa cokkon ñaamon walla lappon ñaamon ko heddi ko woto sokke woto lappe yo woppe butali mum yo woppe cammeji mum mbaɗone sakeji mbaɗone paabi mofton so yeehi ha woni duuɓi jeeɗiɗi ina toɓani ila oɗon daña oɗon mofti ha heewi ma hokkere waɗ duuɓi jeeɗiɗi deggodirɗe toɓata ilata so on ndemi on dañta e batte duttoɗon ko moftunoɗon ko oɗon ñaama hen e duuɓi mana ɓennuɗi o doggi kanko yimɓe makko o yetti o haɓri ɗum laamɗo o ndeno haɓri ɗum laamɗo o o gayni koyɗol ngol ombodiri eno yirunoni ɗum weeli mon feewi oyi an kalɗo ka haala hoto woni o monto kaso to oyi an holi kanko o wimo cohnoɗen ɗo kaso ko ɓooyi wiyete ko Yusuf ala ko wi ala ko waɗi laamɗo siftori kañumne issa makko ono wano habaru makko ono wano laamɗo wi gaddane kam min kam mi laɓɓinamo e hooram mbaɗo ni fotani waɗede kaso bisimillahi o soggoya to kaso to o ɓorni comci makko o ñanti nde neɗa ari wi wonde lamɗo wi arnoto ɗa o yurtoto lamɗo mbiyamo rewɓe tañoɓe juuɗe mumen saabu amɓe hono ɓe goori mbiyamo joom suudu makko mbinoɗon forsa mimi ara mum o hono woori ndemi fuɗɗo yaltude lamɗo o noddi joom suudu mum o noddi rewɓe ɓe ɓe gaari ɓe jooɗi oymi namnorimo on a Yusuf hono woori ɓe mbi rewɓe o rewɓe ɓe ononne nde jiiɗon Yusuf holno woori Jalika wi al ana hasasal haq joni kay gonga feeñi min gonga ko min dartimo o jaɓani ko min waɗi mana kala ko waɗa ko min toñimo ko min dartimo o jaɓani rewɓe mbi minen min ceedima ɗum saabu min mbimo yo ɗofto kalima makko o jaɓani ɗum noon ko minen tooñi ko minen goni e ko wona gonga kanko hay hunde o waɗani ɓe ceedima ɗum ɓe gayni o tawaka o nder kaso nelaɗo lamɗo o rutte makko yo andu rewɓe ceedima ɗum hankadi gonga feeñi kamɓe dartimo o dartanimo ka haala laaɓiri ni ha gasi ha laaɓi ha wi cer o ñanti yaw yoɗi wari lamɗo o jooɗi koye dow danki muɗum kanŋe yimɓen jooɗe leydi
ndiyan yettima lamɗo yo jooɗo sara mum joƴƴinimo dow danki kanŋe yimɓe fof guite mumen putini kucce makko mbadi o dañi 33 ndungu hankati lamɗo mana wimo min noon ñalawma hande mbiɗa yiɗi waɗandema gueɗe ɗiɗi mboɗo yiɗi ande mbaɗanami gueɗe ɗiɗi gueɗe ɗiɗi jinmi waɗandema ɗe mi yaafimama kaso o ɗum gasi ha laaɓi gueɗel gonguel ngel mboɗo yiɗi nannudema e laamam hen mballami hakkille feere Yusuf wi o wi Yusuf ande mboɗo yiɗi mbaɗanami gueɗe ɗiɗi jaɓanami ko ñaaguimami ko mbasa hersindemi mbasa mana jamfademi kadi ƴeewa kala poste mo jiɗɗa e laamu he ko on desnatmami Yusuf wi mi jaɓi tawda yaafimami kaso o mi jaɓi ɗum a jarama mi jaɓi mbiɗaɗo yiɗi nannudemi e laamu he ɗum ne mi jaɓi minne mi jaɓi wonandema ɓiɗɗo jaɓi wonandema sehil mi jaɓi wonandema miñiraɗo mi jaɓi wonandema bandiraɗo e laamu nguni mbiɗaɗo nannami hen hay ɗum ne kadi mi jaɓi o haalde Yusuf ɗemɗe 90 e ɗemɗe ɗiɗi ɗemgal fof ngal o lakki Yusuf Diabo ɗemgal fof ngal haali Yusuf Diabo to yataw duuɓi 33 kanko mawɗo ɗemgal fof haali Yusuf Diabo ha gasi Yusuf haali ɗemgal hébreu ɗemgal Anibi Ibrahima o ronkinande par ce que kanko copte Misre omo nana ɗemɗe ha endo ɓen ɓuuri hedde mana Yusuf haali ngal ɗemgal ronkinande oyi ngal ɗemgal koni oyi jatam Ibrahima jibini Isaac jibini Yaqubu jibini mo eyi emin nanaɓe toon e leydi Sam emin nanaɓe e leydi Baytal Muqaddas laamu mabɓe yettaki ga noon annabagal mabɓe yettaki ga Yusuf wi min koye ɓen ummima o wi haala holɗo jiɗɗa e gouvernement hen wanma hen o wi jinmi ko waɗede ministére finance et économie ɗum woni nelaɗo Allah wi wasade dagaki yo tawa haalani gonga so tawi gonga kalɗan dagui Yusuf wi hande mbiɗa andi wonɓe e leydi ma ɓe fof min daɗi ɓuuri wawi wonde mathématicien min daɗi hisab ɗum noon jinmi hettinede koye jawdi mana mi reena jawdi leydi ndi o wimo bisimillahi gouvernement yani o romonima Yusuf totta mana ministére finance économie jawdi leydi ndi fof coktidi mum mbaɗa e juuɗe makko kala ko naara on gadi ko Yusuf jogui mana Yusuf joguima ɗum Allah haaji duuɓi ɗi Yusuf wino ɗi ari mana amo ari jam gawri dañama jeere walo no wayno leydi en jokkodiri Yusuf ko yoɓete lewru mum ko ina sooda gawri cammeje butali ina mofta no waɗi paabi mum banggue kam jeeyi ina mofta butali ina mofta cammeje so wawi lappanede gawri yeere banggue mum kam jeeyi kalis muɗum manam mo yoɓete o ina mofta ko winoɓe yo mbat ko kamɓe mbaɗani eɓe cikka gasata ha duuɓi jeeɗiɗi timmi duuɓi jeeɗiɗi hokkade ɗi ngari en duuɓi jeeɗiɗi hokkade ɗi ngari ɓe ñaami koɓe joguino ha laaɓi gasi bisimillahi ɓe itti kanŋeji mabɓe e kalis ɓe jeeyi kanŋe gasi ha laaɓi ɓe jiggoyima gasi kalis gasi ha laaɓi ɓe jiggoyima gasi ɓe ɓoori comci ɓe jeeyi comci ono mbatta a fini subaka debbo ne ƴewma ɓinguel ne ƴewma walla nene baba ne ƴewma aɗa waɗe ñantade ɓe jeeyi kanŋe ɓe jeeyi kalis gasi Yusuf ne mofti paabi mum tan ne daƴi ɓe jeeyi comci gasi ɓe jeeyi horɓe e maccuɓe gasi ɓe jeeyi ɓiɓɓe ɓe mbatti yeede ɓiɓɓe eɓe guura kamɓe woode mabɓe wattoɓe taylude rew umen kamɓe fof de ɓe jeeya tan ko Yusuf par ce que Yusuf tan jogui gawri kamɓe fof ɓe tayla tan ko Yusuf noon e nder on fatara gorko lamɗo o maayi Aziz Misra o maayi e nder on fatara kanko Zalika heddi jabbo makko o woni e ɗum e ngal basal ha wumi watti yelade yahde beddaji hen yelo hankadi kamɓe fof ɓe gonti miskineɓe ɗo wattano ɓe jeeyi Yusuf koye maɓɓe kamɓe fof Yusuf soodi ɓe gawri ɓe gonti kamɓe fof jeeyaɓe Yusuf garno ɗon woni maccuɗo kalfal joni halfitima wuuro fof haalade o yalti kaso duuɓi 33 o wonno toon o woni duuɓi jeeɗiɗi ngari 40 ans timmi Allah nelimo annabagal fofo timmidi yankati o woni nabiun mursalun malikun kadi laamu ngu kanko jeeyi laamu Allah ngo moni jogui leppi ɗiɗi ko annabi ko nelaɗo gawri kadi hay goto yiitaki kanko tan jogui ɓe goni koye duuɓi jeeɗiɗi hokkadi hay hunde yiitaki ala fof ɗo hunde woni e nder on ɗon fatar e nder on ɗon dumunna e nder nde ɗo tampere hakke duuɓi ɗiɗi tati laawol gotol omo jooɗi jamma gorko lamɗo en mbi mayi ɓooyi ha o nani sawtu tawi ko Zalika wone yelade cukalel no ɗowi ɗum ina e damal galle makko ne yelo anda o yamiri yo adde jagga adda
o yamiri yo nanni e nokku nanna o yamiri yo looti ɓufta ha laaɓi o yamiri o hokki comci hokka woodi ko totti sulma e yeeso mum watti yiide hokka ñamde ñaami ha haari hokka jaram yari ha ɗum ɗiti ene jooɗide yimɓe kanko Yusuf o ari o jooɗi o wi Zalika winama o heɓtini kam o tori o hersi koram o heɓtini kam o hersi o wi ala ko ɓenni fof ɓenni a heɓtini kam o wi mi heɓtinima an woni Yusuf o wi bisimilla joom galle ma natti ɓooyi hayso edda wonno gasi joni ko jiilinoɗa koye ko dagaki so tawi aɗa yiɗimi joni wona force wona alay saago mi hokkima ñamde mi hokkima yarde mi hokkima comci so tawi joni aɗa yiɗimi ha joni no jiɗanoɗami gila ndeno ko dardunoɗami ko dagaki fewani ko ha joni mi jaɓanma mbaɗen dewgal hakkude men e saria annabi Ibrahima saɗa wela ha joni Zalika ala ko namni ɗum beela mo wela Zalika ene hefa ɗum Zalika jaɓi ɗum tano jaɓi mana o jaɓi Allah haaji ngam han kadi woni golle liiduɓe tan habaruji peewi mana dewgal waɗama o dañje makko ɓiɗɗo ne kay mana ɓiɗɗo o mana wuuri konngol wi ha woni annabi konngol wi ala o nelaka kono yeehi ha o mawni noon seeɗa mana ɓe dañji ɓiɗɗo ha joni ko mbiyannoɗen ko eno mbireten ni anni sa weltinama weltin o minhum man faddala tarbiyatu ala ta'lim ومنهم من قال التربية له أجزاء وأشياء ولكن داخلة في التعليم لأن التربية يخص بأشياء مختلفة متعددة وربما يكون التربية البدنية والتربية الروحية والتربية النفسية والتربية العقلية والتربية العملية والتربية القولية ينقسم التربية إلى أشياء متعددة ولكن التعليم أعم من التربية تربية من فتشو فتش كيود جنجين قلنا فتشو فتش كيود ونهن بي جنجين تقولي تربية ونهن بي تربية بولي جنجين قل كنو سلي جنجين تقولي تربية وادي نوم كو تربية ناتي كو جنجين تربية نجوغي جدي على تربية نيادو حق اللي ممتن وجمع حق اللي هو فيوري ولا هو كان كدي كو جم حق اللي نفير كون تاو كو هجي كو anda aɗa tarbina neɗɗo golle aɗa liggo ñande fof ko yiyata aɗa liggo so ɓoyi o wawa kanko no wawa golle ɗe kono taw anda konngol o wawa gaɗu gueɗe ɗumen jii ɗum no wayno leydi son paami ɗum ene jogui tarbiya o ko needi tan terɗe ɗe liggotoɗa needi tan ɗo jiiɗan fof mo hoofi omo ñumbili omo nehi o haalta so wona ko wodanimo o yahata so wona ko wodanimo ɗo jooɗi fof omo nehi kono needi ndi noon ndi wonti koye humam binnagal o janggat hay hunde anda on ko tarbiyatu terɗe ɗe ina woodi tarbiyatu alqawl aɗa jooɗo ñande fof aɗa haala hunde fof ko kalata hakkille mo wona bonɗo mo wona kangal so ɓoyi jomum wawa sa jooɗima caggal ma ñemtinma haaldano kaldano o ko tarbiyatul qawl ina woodi tarbiyatul amal ko liggoɗɗa ko ina woodi tarbiyatu ruh ina woodi tarbiyatu nafs ina woodi tarbiyatu mo ganduɗa ina fecco pecce ne keewi kono fof a am ɓuri timmude ko elmu ta'lim التعليم المخاصمة بين التعليم والتربية التربية أعم لا التعليم أعم من التربية لأن التربية ينقسم إلى أشياء متعددة يخص بأجزاء وما العلم العام هو عام gandal janginde ɓuri wonde ɓuri timmude ɓuri huttude heewi jiiɗen neɗɗo nehiiɗo no feewi kaali de ko nehiiɗo kono taw anda e dara so ƴeewi lam on jii heewi jiiɗen neɗɗo o de ne wawi konngol ene wawi haalde ene wawi konngol kono taw tinde daade tan ya hollimo deftere taw hay ƴeelo wawa uminde ɗum ne heewi ene wayno leydi surtout ko lawol tijani joli ko settuɓe ɗem kon nani ne mbayno leydi ɗo jooɗi fof taw konngol mum ɗehiɗati fof sayha tijani en dañi salatu fatiha sayha tijani hay hunde ala ko ɓeydat hen par ce que ɗo jaggi ɗo ne dañi hen dépasse ɗo jaggi ɗo haaji ilmu no femani ya law ɗum settu ɗum ina wayno leydi en jii ɗum joni ne wayno leydi ina waɗi tarbiniraɓe golle kala ko jomum ƴetti e golle hakkille walla ɗum liggo ɗon e ɗon ha feewa kono taw joomum wawan jangde kono tawa ta totti ɗum konngol wawa ɗum ne wayno leydi en jii ɗum kay kagal ɗon jangguine mana wooda ko wurta tan waɗa sa wi ɗum waɗa ɗum tan liggo kono en gandi hakkille wala ɗon ɗum noon
yeddodirɓe ɓe tarbiyatu e talim ɓuri yaaji e tarbiya nelaɗo wonno ko janguinowo en kaali janguinowo fuɗɗi wonde oustage janguinowo ko Allah jangguini adama bo Allah ma adama lasma kullaha Allah woni premier professeur jangguini adama rewe Allah mana e zahir ƴiyal qur'an ko adama ya adama mum bihum bi asma'i haula adama jangguin malaikaji ɗum ɗo kanko woni oustage ɗimmo kono noon to mbaɗi rewi e Allah ko nelaɗal pittali ɗi fof nde goni taw nder aljanna adama yaltani hay hun taw kewani wodani jogorɓe jibinede ha yawmal qiyama ina mbayno gabbe leydi nder aljanna Allah taw tiime mabɓe alastu bi rabbikum beele wona min woni joomon konngol Allah ngol fofo muga mayi hay huntillani fitadu annabi wi cafeet yehi dow wi bale fitadu nelaɗo tan hoɓe deften ɓe mbi bale an woni joomi amen nde kanko woni deuxiéme professeur jangguinɗo kanko nelaɗo sallah alih sallam kanko jangguini ñande hen pittali ɗi hen hunde tarbiya ina heewi addude mbaddiyagal mbaddi ina heewi joomum wona mbaddi sa rentaki tan wonan mbaddi jangguinede hofade kay tampuɗo fof tan wawi hofade jangguinede tiggaji ɗum kay keyɗuɗo fof walla kolɗo fof tan so janggoɗo ari a tiggoto gasi ɗum weeɓi ha mayyi janggude yaade ne ñumbilo ina ñenkino ne maykino e hoore mum ina wartino ne wayno maayi ɗum kay mbaddi fof mo yiiɗa gollade fof kay sa yiiɗi tenkoyde alay saago tan ñumbiloɗa jelkinoɗa ɗum wona ɗum hay hunde e kala ko mbaddi nani janggo dawetake ɓuran ɗum ko mbaddi nani fof janggo jangguetake ɓuran ɗum sa yiiɗo élève feeña ara kawɗa e mum hande meteɗa men ko jaaɗo maggal Touba janggo yani ñande hen janggo ara meteɗa men ko jaaɗo gammu Tiwawon ɓaawo janggo ara hande ko feet no wel miejiti gon feet jangde boni o janggata wowi feeñagal ɗum ɗon ko mbindirten ɗo ko yen mbat ko mbindirten ɗo ko yen ballodir ko saabu ɗo tan waɗi saabu sen teskima sen jaltiɗo woni men hamo wuuri jifdirta noon sen gaari ɗo kadi e nder galle Cheikh Tidiane yurminade e waynade e nder hitande nde hol mayɓe goni ne heewi e nder hitande nde holɓe cellani dañani arde ne heewi e nder hitande nde hol toɗɗanniɓe ene heewi e nder hitande nde hol wonɓe wuuro he gueɗe aduna tongi ɗumen garani ene heewi ɗum fof Allah muñani en ɓurani ɓe hen haydara en daɗani ɓe jangde en ɓurani ɓe Allah woppi en enen en gaari eɗen ɗo jooɗi eɗen kuccodiri eɗen juula ɗo eɗen birda ɗo eɗen duwo eɗen yiiya ƴiƴam Cheikh Tidiane tandaɓe nelaɗo yiideɓe tan jaaha so tawi aɗa gonɗini condition saɗa gonɗini nden yiideɓe tan ina nafa ina safra ñabbude kewɗe ina itta basal kewgal ina humta haajuji kewɗi yiideɓe tan condition saɗa gonɗini Abou Diali suba fof ne yiyanno nelaɗo te yiiɗo nelaɗo fof ɓandu mo harmin jeego kono noon yino ko alyatimel gonɗo guel galle Abou Talib nde ni to ƴewanno nelaɗo o yino ko miskinel guel bamum maayi ina e reedu o yino ko alyatimel ngel nene mum maayi ganduɗa mana ha joni guel duuɓi jeegom nden yito ƴewanno nelaɗo ɗum waɗi o yiyanimo ayi o yiyanimo seɗen jiiraɓe yitere teddungal eɗen jiiraɓe yitere manggu eɗen jiiraɓe yitere Cheikh Tidiane woni ɗo nelaɗo Allah woni ɗo somi memi ɗum ko on memmi somi salmini ɗum ko on calmini somi julde mum mi julde nelaɗo somi wirdide mum wirde nelaɗo sen ƴeewi nden yitere ene fof e malen weeɓan noon yo Allah hokku en on tawhid min sikkanmi ɗum ko garade ɓurɗe mawnude garduji ɗiɗi sikkanmi hay hunde ɓuraniɗo min to banggam mboɗo farloɗo ɗin fewi mboɗo heewi hen man tafsir o fof nan tafsir Qur'ana Mamoudou Dia ko Sari Mouhamadoul Habib joƴƴini ɗum te joƴƴini ɗum kadi koye nder Jawiya Tidiane mboɗo farloɗo ɗum fewi mboɗo heewa hen man somi yalti ɗo immel kadi jooɗo Mamoudou Dia no wawi wonde basu ni no wawi wonde miskinu ni no wawi wonde coolo ni ɗi Cheikh Tidiane tanum nelaɗo Allah huccita e mum sodanam wucci julde ayi min ɗum no mawni am no fewi ene mawni am ɗum noon alay saago minnene mi haalana on doole lingo ko ndiyam fuutanko mbi kono haynoro so woppani yadde o tan joni nanguine aha koy jeeri kay so wondani en dillan joni waɗa gasi ɗum noon enenne mana cukalel e mawɗo enen fof en ballinama ko foti ni yen mbaɗe hen yen tinno mbaɗen hen liggoɗen hen nafatan ko enen so on mbaɗi so Allah jaɓima Allah fewnu ɗum ma gasa so on mbaɗani so Allah jaɓima Allah fewnu ɗum ma gasa kono jinmi ko mbaɗon noon eyi min de jinmi ko mbaɗon eyi min ƴisanani mboɗon welti noon mbiɗa woppi mana ko tafsirtunomi Qur'ana ƴisanani mi jokki
ene waɗa no waɗi hanki feccere joni mbiɗa waɗa noon so Allah jaɓi feccere heddinde siɗen nguuri ɗo e julde timmi noon hankadi dañƴe hen banda fof dañi mo hakkille mum jaggi banda ɗum kisa ɓuuri banda saabu ɗum bonata jikkota ko fiilota ko mo hakkille mum jaggi ke kalantumon ko fulata ɗum noon o noon ni attention jangde jangguete ko rewno hen ko an wi noon wona min ɗum ko an wi noon jangde jangguete barke sodete ko an wi noon bisimilla ɗum na saggiti kam ɗum noon somi wi on se ndendi ɗo wonko pawaɗen yon ballam wooda ko mbaɗɗon hen ko ɗum tan wona hunde goɗɗum ko ɗum tan wona yen ballitoto to galle to wona yen ballitoto dépasse o la toon kay saaha maaro rane e giccal yaboy yoni mon fof ɗum tan ñamata min bone ñama ɗum so en jalti potten bedde mon fof fotto wutte tawa kirtiɗa ko ha ko yaboy e maaro rane enen fof ɗum tan guurɗen enen fof ken fasɓe en jiiɗi umma e baaba sen kooti fuuta kadi enen fof ke remoɓe jeerewal jontaɗo e men fof ko guesa jeerewal tan jogui hay hunde goɗɗum jogaki ɗum noon paaɗen koye ɓisse so Allah haaji no mbimi on ni noon sino ko sagam mbaɗon hen fayida moon mbaɗon hen ballal mum ko gonga e am de noon foti am mboɗo yiiɗi mbaɗon hen fayida moon mbaɗon hen ballal mum eyyi enen fof eɗen jogui enen fof en jogaki enen fof eɗen jogui sen bakkilima fittali men enen fof en jogaki sen bakkilaki eɗen gandi kam ɗo joni ko woni ɗo e zawiya ko sen mbi tan mana ene puɗɗinoɗen haalde ko hecci hanke en mbi ɗo ha altine walla talata sen mbi jiiɗol ko woni ɗo e zawiya ko mun fof addu capanɗe joyyi tan wutto timmat capanɗe joyyi sen mbi noon tan zawiya o timmat capanɗe joyyi walla mun fof addu capanɗe sen mbi noon tan timmat illa ɗum wone men wona noon neɗɗo koddigal o watte men ɗiɗi o waɗa ko goɗɗiɗi ɓen cawdiri kono ko noon ɓe mbayi noon Allah waɗi sen mbaɗi noon tan kadi timmat ɓul kullun yamal ala sakilati on fof gollo fodde mum sen mbaɗi noon tan ma timmu ma won Allah waɗi ɗum tan woni ko mbiyanmo yo mbat ko wona haydara noon ɗum tan jaafo ɗum on mbaɗi hen mbaɗat ɗon hen koye mum Cheikh Tidiane ine laɗal wona Mamoudou Dia jaafo ɗum min noon tawde waɗama ɗemgal yomi haal min haalanta on kaala o noon ne namno ko kuuteteɗo wonata ɗum tan bisimillahi on jarama ndeɗo deftere woni mana injila Isa kayɗe woni wonde ɗo kamɓe annabaɓe fof e ɓen hen kala mon ɓaɗiɗo ɗo mami holu ɗum annabaɓe fof nani hen kol ndeɗo mi anda sa ƴeewi so tawi aɗa janggi français ma yi hen inde makko ko injila Isa tan tugge Adama e peewna nde wona waɗande joni eyyi so tawi a jiimi inde sa étudiant sa jiimi inde tan ma andu gaddumi ɗum ko baytal muqaddas nani 87 e jaami baytal muqaddas toon gaddumomi toon gaddumi deftere nde injila Isa o toon gaddumi kurus annabi Ibrahima o sikki meeɗinimo ɗo addude gotol Khaliliya ƴefko moom meeɗinimo ɗo addude gotol meeɗin ɗo addude carte wuuro ngo fof haɗani noon ɗum wayi on jarama sa ari sa ɓaɗima sa ƴeewi deftere nde ma andu binduɗo o on toon gaddumi inchallah eyyi gaynen gaɗami holluma taw bose ɓadaki bisimillahi hande janggo e ɓawo janggo dañƴo fof mana addude ko mbiɗen ko walla balliren sabi Allah beele ma ɗum timmu rawani bagui mo ƴettanoɗen kollaɗen o ko métre 6000 francs min mbinomo yo ƴeew santé o fof mo yiɗi o ƴeewi santé o mo yiɗi o addi métre 6000 francs wona ɗum wonno rawani no mbaɗɗen ni e ko mbannoɗen hen ko Allah nandi tawaɓe kono toon ɗum métre uji nogas mbannoɗen hen ƴeewo no wano on tininoma noon rawani eyi ha joni en tinno tan ko neɗɗo waɗi hen fof moƴƴi hoɗum waɗani ma timmu ɗo rewa fof timmat ala kulli hal ɗemguel nguel ko binda ngel so yaltiɗo tan gasi ko wi fof no wona en gaɗino Yusuf alayhisalam caggal sallllahu alayhi wa sallam nelaɗal sallah alih sallam kala ko daña ko kanko woni kulliyatul kullu alladi kuwina al kainatu bi kulliyati kullihi qabla al kawnu an yakuna kaina nelaɗal mbimi sallllahu taala alayhi wa sallam kanko woni kulliyatul kull alladi kuwina al kainatu min kulliyati kullihi qabla al kawnayni an yakuna kaina kala ko daña dañira ko saabu makko ko jogori dañede dañira ko saabu makko saabu ko kanko tan dañano kala ko daña ko daña saabu makko kanko tan goto woni dañaɗo wama khalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyid al mahmud hay hunde Allah tagani pour hoore mum so wona Muhammad rasulullah o heddi ko tagara saabu makko
ɗum noon kala ko daña ko nelaɗo mbatten toon hakkillaji men en garino Yusuf ha mana ha joni o resi Zalika ha o dañde mum ɓinguel o namnima ɗum ko dagui joni andi ko ɗum en garino Yusuf lamɗo on maayi en garino Yusuf o hefti laamu en gari Yusuf o dañi duuɓi 4 annabagal timmi e makko Allah nelimo o woni joni annabi o woni nelaɗo o woni lamɗo Misra ɗi garaduji 4 fof omo timmini ɗum o woni kadi galo wuuro ngo fof kanko ɓuuri jawdi en garino Yusuf ha ɗo heege noon ari duuɓi kalanoɗi ɗi woɗɗi tampi heege yettoyima ha leydi mabɓe kanko ɗo wonno ɗo ko Misira toon sooda koreji makko goni ko Baytal Muqaddas toon goni yo Israil en joni cippirta e Filastin en ɗo ɗon wiyete Baytal Muqaddas Quds ko leydi Filastin heege yani toon tampi koreji makko gummima ngari jigore mawni koyen ɓewjidi baaba ngari jigore naati ɓe mbi hay goto jogaki gawri so wona lamɗo leydi ndi on tan jogui jiggore ɓe ngari to makko ɓe jippimo wondude e needi ko ɓiɓɓe annabaɓe jogorɓe wonoyde annabaɓe kamɓe fof Yusuf yiiɓe kamɓe fof heɓtinimo ñande ɓe nanggata Yusuf ɓe pii ɗum ha ɓandu taƴi ɓe beddi ɗum e nder woydu ina woni toksel ɓe payti wona oɗo lamɗo joni jooɗiɗo e dow danki kanŋe ujunnaji 12 jamba ɗon taari ɗum mon fof jogui silama e fetel so wi mbare waɗe ɓe miijotako jeeyanoɗo buuɗi 12 e limse paɗe e limsere wuti ɓe miijotako Yusuf andiɓe kamɓe fof yoɓe gonno Yusuf salminiɓe bismiɓe moƴƴe mabɓe hottiɓe ɓe ɓetana gawri koɓe garno dimle mabɓe fof mana ha timmi 10 ha gasi ha feewi Yusuf yamiri koreji mum ɗi goto e mabɓe fof ko adduno ko haɓɓa waɗa e cawguel wattana e nder sasa mum gawri tinani Yusuf hokkiɓe suuɗi 5 ɗiɗo fof ndendi suudu koɓe sappo moƴƴe mabɓe no feewi ɓe mbaali ɓe moƴƴa jamma e ñalawma ɓe totta sasaji mabɓe e gaweji mabɓe fof mabɓe ɓe gummi janggoyeɓe koota Yusuf noddiɓe o wi oɗon gandi minen yimɓe Misra noon min kewi mbilow komin mbileɓe no feewi ɓe mbiya hayi onon kay ko mbilow min cuusa haalde ka lamɗa moƴƴe amen kono onon kay mbilow tan woni ka o yeey onon ne to annabagal woni to mon ɓe mbiya min de ko annabagal min doni o wi ɗum noon minen ko mbilow min doni mbilow ngu noon mi weddima ceedam kalani kam mbi kam onon oɗon jogui miiraguel ne heddi nan to wuuro to ɗum noon son jeehi e ngol soɗon gatta ɗo jiggore lawol gongol son gaddani nguel miiraguel on gonta ɗo dañ hay mbuɗ on gonta ɗo dañ hay feccere gawri anani o haade mabɓe ɗum e gayni ɓe mbiya ko gonga ceede ma kaali gongoy an aɗa yiya timgal de gonga min jogui miiraguel amin nan toon on mbi ɗum noon congel arani on gonta ɗo dañ gawri bisimillahi la kayla lakum indi son gaddanani miiraguel moon bisimillahi o duusiɓe ɓe kooti ɓe miijotako ɓe kooti ɓe jetti ɓe mbi bammaɓe lamɗo o jippini min moƴƴe amen teddini min ñammini min yarni min hokki min mana ha joni gawri min ɓeti min coodi komin nawno fof ha laaɓi mana o wi noon seede kollimo kalanimo emin jogui miiraguel nani ka gorel lawol gongol somin garwi somin gaddani miiraguel nguel min dañata toon gawri de hay hunde min dañta muni e minnal kayf ko soɓe gartoyi eyyi nden noon hay hunde min dañta baaba o wi ko jiɗɗon wiide noon ɓe mbi min jiɗi wiide ko Bunyamina o yaala ayi noona Bunyamina joguino mawnu tan ko Yusuf mi tottino on ɗum jaaɗon goppuɗon ɗum ha mbiɗon boynaji ñaami ngel ne kadi jewtanno ngel mi wappa ala min mbatta ɗum mbi baaba dañoyde gawri adda ñaamen an e koreji ma ɓuuri moƴƴude ɓe ndewi hen ɓe kaali ɓe kaɓɓiti sasaji mabɓe gawri ɓe tawi toon kalis ɓe nawno wattama hen mon fof ko adduno no sooda ko wattama e cawguel nani nder sasaji mum gawri ɓe mbi baba ɗum ɗo ko kalis amen min nawno bida atuna ruddat ileyna kalis amen min nawno e jaati arti somin jaade miiraguel amen dimle amen sappo ɓeydo hen wonta dimle 12 holko min kalata o lamɗo ko moƴƴi il faut min nawno Yaqubu yi ɗum noon gonda noon mi gongol ɓe gondi so wona ɓe maayi haɓe laaɓi maɓe gartin miiraguel nguel Yaqubu jaɓi ñanti Benyamina ha fewi ɓe jotti ha jiggore ɓe gaddano nde gasi ɓe gummiti kadi eɓe jiggoyo eɓe jaaha Benyamina dada fewna yaade mabɓe nden yaade mabɓe ɓe gari mana Misra ɓe gowi han kadi lamɗo o ko moƴƴo e seeɗa mabɓe ɓe gadduno
laamɗo o jippiniɓe haalanama protocole haalanama laamɗo tini ɓeeɗo ummi ko Filastin leydi Quds wiyama ko koreji Yaquba Yusuf tini Yusuf jippiniɓe moƴƴe mabɓe teddiniɓe jamma ari mana o fecci ɓe ɗiɗo fof e suudu no waɗannoɓe heddi miñiragel ngel o wi o tawde on yii kam komi laamɗo moƴƴo mi mawnitinaki mboɗo yewtide mon mbiɗa haalde mon soɗon kooli miiragel mon ngel tawde teeli mi walde mum suudam oɗon kooli ɓe mbiya min kooli an kay ka moƴƴo an kay ɓetan ɗumin gawri hokkiti min hay kalis ala men min nawta an kay ka moƴƴo no feewi ka moƴƴo walde makko bisimilla Yusuf nangi cugel ngel waari suudu mum cugel ala hunde ala heeɗo joni Yusuf ɗacci komo jibina tan o anda yeehi ha jamma ɓe teeli Yusuf wimo an wona abdan yamina mbiyeɗa Benjamin o wi aha kadi o yahana joganoke mawde mi jogino mi nani mbiɗa jogino mawnam accimi komi cukalel mi anda ɗum ina wiye Yusufa o to woni o wi wiyama o halkima e jeerani ɓe mbi ko boynaji ñaami mum ɓe mbi ko baraɗo ɓe mbi ko beddaɗo e ɓundu haalani heewi hen o wi ko min woni Yusuf o wi ha o wi min o mo kalda woni Yusuf an woni Ben Yamina miñam e jaati enen jiidi yumma e baba ɓe jiiɗen mum ko baba an enen jiiɗi yumma goto o wi ha o wi a cugel wino dilla o wi ala waadu seesa sa wiɗo joni aɗa dilla en mbawata wondude mi wawata hebde mono jiɗɗimi ni accam tan mi fewja heed caggal cogel ngel wimi jaɓi mi heedi caggal ma min komi tarbinaɗo komi nehaɗo mbiɗa haaɗe yamiroɗo tawde kay mi laaɓama an woni mawnam a fewjanta kam ko moƴƴan ɓe mbaldi noon ɓe pini ɓe ɓetanama mana gaweje mabɓe ha gasi kaalisal mabɓe kadi mon fof waɗanama cawguel wattanama e nder sasa mum an kadi ne heppa ko haɓɓitoyta ina andi nan toon laamɗo ko moƴƴo o nangi muudo leggal sehango ha gasi fuutankoɓe ne gandi muudo ngo ko 4 kilos mbiyeten ɗum ko muudo enen tan jogui ɓetirde ƴe tubakoɓe jogaki joni ne mbaɗa poids ha jettoyi centime ha jettoyi gramme ko joni kono enen hay arabeɓe enen daɗi ɗumen ɓetu enen en jogui gueɗe sappo ha woni 10 mana ɓetirten eɗen jogui mata eɗen jogui muudo eɗen jogui hamdat eɗen jogui nifga eɗen jogui feccere eɗen jogui ñuulla eɗen jogui how eɗen jogui haballa eɗen jogui hello junggo eɗen jogui wamre eɗen jogui jubbande sappo e goho hay ɗemgal gotal jogani ɗum hay ɗemgal gotal ala e Afrique jogingal waɗani yana pam ɗemgal ɓalejo e Afrique hay goto jogaki hay pulaar tan jogui ɗum hay pulaar tan jogui Allah haaji muudo leggal ɓetirgo muudo ngo sa wonata ko 4 kilos so tawi ko muudo normal manam muudo leggal ngo sehango ha fewi hunu kono hooba kanŋe ɓay kono lehel ni onon sukaɓe ɓay kono lehel ni muudo manam hunu kono hooba kanŋe ɗum ɓetirteno ndeno ɓetaniɓe o gayni o yamiri sukaɓe makko kanko Yusuf yo nanggu muudo kanŋe ngo mbaɗa e dingal ngeloba miñi ko o kaɓɓiti sasa o nani toon muudo ngo guila jamma sasaji mabɓe kaɓɓama fof fewnama ha gasi muudo leggal nan toon hunu kono hooba kañum ɓe pini ɓe kasidima ɓe mbaynodiri e lamɗo haɓe gayni dimle mabɓe ƴettama sappo e goho Yusuf duusi ha ɓe jalti galle waynodiri e mabɓe ene yamiri neɗɗo nden ɓe jeeyi haɓe jalti ha ɓe jalta wuuro ngo tan jeeyno o yeyni wullidani dow ko ɗum woni tan ɓe daari o yeehe mon wuyɓe miijam an nder dawli hande ko moƴƴata e ma ɗum woni mana kamɓe nden ɓe jeehi ɓe tacci wuuro ngo ɓe jalti seeɗa seeɗa Yaquba felliti jooɗade ha wendo ko juuli subaka gayni waydi baytal muqaddas yalti ɓe pini ɓe tawanimo ɗon ɓe mbimo Israili e haala hébreu haala abrania abbi koye saryani yani jaaɗo wendogo yeehi hay goto tinani Israili o wiya noon ɗum woni Israili kono noon o wiyete ko Yaquba ibnu Ishaqa ibnu Ibrahim Yaquba woni inde de to gom wiyata Jacob ɗum woni injil ko Jacob woni hen kanko noon nden o yeehi o yaade koreji makko ɗi o mawni mana o yeehi o tawoyi Yusuf nden ɓe gari haɓe paandima Misra neɗɗo yeehi haalani Yusuf o moblisi wuuro Misra fof ha laaɓi armé muɗum e service mum sécurité fof ha laaɓi waɗi puccu paraseje ne jimnayi mum silamaji e ɗumanaji maji ɓe paloyimo ɓoranoɗo ha laaɓi fiya wedda e woydu artina artide ujunnaji sappo e ɗiɗo mana jambaɗo no taari ɗum Allah waɗata koko wela e ɗo wela ɗo nokku o
e waftude welande e façon no welirani so Allah waɗi sa welaka ittuma an ko wanno ko yawta kaari wari min an wari hoore ma ummo ɗon e sala makko walla ƴeewa ko Allah waɗi ko ganda ko an wari hoore makko wona kanko warma Allah haaji Yusuf jaɓɓiɓe nden mana ɓe ngari haɓe jettima o urnodiri o ari haw fandi bamma ko o jippi ɓe kawa ko lamɗo o yari koyɗe o salmodiri e bamma ko ɓe urnodiri ɓe ngari hana haɓe jetti galle makko bertateje galle lamɗo e ko yooɗe fof jooɗi dow arsi makko kañum ɓe jooɗi kamɓe fof mana haɓe gayni haɓe laaɓi bamma ko no jungo makko ñaamo nene makko no jungo makko nano nde ɓe jooɗima kamɓe fof ɓe kuccodiri mana haɓe gayni kanko mana ha joni Yusuf o wi baba mi yetti Allah on akhrajani min as-sijni jaltinɗo e kaso o haalani jaltinɗo e ɓundudu nden mawni ko en ɓe kersa o mi yetti Allah jaltinɗo e kaso o mi yetti Allah gadduɗon itti on ladde addi on ha jooɗoɗen kutinni o hucciti mana e mawniɗaɓe ɓe oyɓe la tasriba aleykum hande felore ala e dow mon ono fof mana kon yafaɓe ngan saga ɓe naayi kamɓe fof ɓe sujjani mo naayade nde wona fawlitinde e leydi ɗum dagaki no harmi ɗum ko Allah tan dagani ɓe naayi kamɓe fof Yusuf huccide e maɓɓe bin yaminani hen koɓe sappo ɓe gonno ɓe gonti sappo e goho e nene makko e ba makko mana Yusuf wi baba ɗum de wonno faccitoɗo koyɗo lamde jaranmi e duuɓi jeeɗiɗi koyɗol jinomi ihda asara kawka ban raytuhum li sajidina wa samsa wal qamar mi yiino koode sappo e goho ina cujjanimi e yeesam e nangue e lewru ndu woni bam makko nangue woni nene makko mana koode sappo e goho ɗe woni sappo ɓe woni mawnuɗa makko ɓe goho o woni Benyamina mi yiɗaɗo mana ɗum woni faccito koyɗolam Allah watti ɗum gonga kanko wawno firde koyɗi no fewi ngol woni koyɗol ɓurana e gonga mana gadingol jiilaɗi o facciri ɗi en nani koyɗol Firawna no facciri ɗum en nani koyɗol Aziz Misra no firtiri ɗum en nani koyɗol ɗiɗo ɓe o nadduno kaso ɓe on wawa ɗum fewi mana ɓe jooɗi ɓe gontide Yusuf ha dumunna bamma ko maayi 1jeetati mana wuuri o nangi bamma ko o nawi ɗum baytal muqaddas o ubboy ɗum toon to jama Yaqub takkodire mum caggal annabi Ibrahima ɗon ubba Yaquba ɗon ubba Isaqa ɗon ubba Yaquba ɗon ubba e jama goto wiyete Khaliliya Allah haaji kanko o wuuri ko 120 e duuɓi jeeɗiɗi maayde ari omo andi gurdam duumatako o haali yettude Allah yettude nema Allah waɗanimo yettude no moƴƴiri mana ha joni ko liggi e moƴƴere e peewal fofo ko Allah waɗanimo ko Allah wurtimo hen wona doole makko wona gandal makko wona goɗɗum makko o yetti Allah o haali ɗum ha gasa o waajiɓe wondunoɓe o andiniɓe maayde mana koko arata alay saago o maayi kanko mana Yusuf ko Misra o ubba ha woni duuɓi 400 annabi Moussa fuɗɗi jibinede mawni helli fa haala mum Firawna ha gasi ma en garoy nela annabi nden nelama annabi ha ko wadde Firawna ko ha Firawna yoolama ha o ummitima mana Madyana o arti mana ha joni Misra o namni omo waɗi bato hol fof ganduɗo ɗo Yusuf ubbano hitande maayi beele bamul ɗene manta debbo goto wi mbiɗo tawa ñande o maayi mbi tawa o wi debbo haal kala ko jiɗɗa e aduna he mi yenma kollami holɗo ubbano ɗo debbo wi jinmi tan kon donede wonde cukalel dewel debbo yiɗa nawude o won toon cagatagal debbo 33 walla cukalel debbo dewel puɗɗingel joljole 17 o wi jinmi ko puɗɗingel joljole Moussa duwanimo o arti e jaarowo duuɓi 17 kala nde wuuri duuɓi 55 o arta kadi e jaarowo 53 ha wurti 100 goɗɗi Moussa duwanimo o andi ɗum ɗo woni gonga ha gasi o heɓi tamsi makko o ɓoodi ha gadi o wi Moussa rewe makko ɓe jalti wuuro Misra yimɓe fof olinde e maɓɓe waari hawtime e Nil Misra maayo ngo o weddi junngo makko o yayi nde to yirinde ni yiyata onon sukaɓe jibinaɓe ɗo on ganda ko woni yirinde walla luggere walla ɓulli ɓe mbiya ko joom maayo hoɗi ɗo walla no waɗi gaw walla ko munuji maayo goni ɗo ɗum fof on ganda mana o yayi nde to yirinde ni jiiɗa hakkude maayo o eyi oye nden ko ɗon wonno bamude maayo ngo riiwi ɗum ari ha wonti mana maayo ko ɗon Moussa wiyata laaɓa o mbiɗa laaɓa Moussa rutti caggal nangi sawru mum ɗum jomdi maayo ngo maayo rutti caggal maayo no rutto caggal Moussa ne jomɗo on jomɗo maayo rutto caggal on jomɗo maayo rutto caggal on jomɗo maayo rutto caggal no wonde leydi joni haɓe jetti yiri nden wonno ɗo yoori kon oyi ɗo so asima tawmo ɗo Moussa nangi sawru ndu heeɓi mana jaasi mo jalla mo jambere asi ha yane kees Zumrud
tes mana tiwilaje mana bulaje ɗe no mbayata ni mana ɓe jani hen o hefti Yusuf tinde ne waɗi baade waɗi hen o bono duuɓi temen nayyi no wanna kumni kañ o yaltin toon Yusuf o nawi ɗum boowal o wambi ɗum o nawi ɗum baytal muqaddas o ubbi ɗum e jama ka Ibrahima ubba kam woni funnague ɗo caggal mum ɗo Ishaqa ɗo caggal mum ɗo Yaquba ɗo caggal mum ɗo o ubbi ɗon mana Yusuf kanko Moussa nayi mo toon caggal duuɓi temen nayyi o ubboyimo toon mana o arti mana mission o jogui mission makko hande Allah aɗa gaynude balɗe ɗe kanko Moussa mana o rutti kanko ne o maayi ko leydi baytal muqaddas oɗo woni en goro qissa Yusuf mo ganduɗa gonɗo e Qur'ana Allah innimo e Qur'ana laabi kewɗi kono noon e ndeɗo simore nde o innira e jaati ɗo ɓuuri yajji te o jeeya koye qissaji Qur'ana kawniɗi saabu ko yahude en bindi hen hunde neldi nelaɗo Allah neldi mana arabeɓe yo namno so tawi ko annabi yo haal ko woni ruhu so annabi yo haal ashabul kafi so annabi yo haal qissa Yusuf e ikhwati o tawano ko ɗum o anda Allah wi mami haalani ko min tawano Allah tellini simode nde ahsanal qisas ɗum woni nelaɗo wi so mette gaare ma janggo suratu Yusuf walla suratu Mariama ɗum woni mana qissa Yusuf ɗum noon ha joni e weltare yo Allah weltinen kawruɗen e alkamisa o nelaɗo Allah sallah alih sallam o wi gurdamam ko jammon maydam ne kay ko jammon mbi nelaɗo aɗa namne o mbi namne ɓe mbi saɗa wuuri joni aɗa haala min nana aɗa defa min ñaama aɗa juula min juula caggal ma aɗa ummo jiyaade min ndewa ma min dañoya baraji sa mayi noon ɗum fo yiwi o wi Allah hokki kam martabata muɗum moftata kam e qabram so wona leeruji tati leeru tati Allah sokatama e qabri ko heddi ko mboɗo yiye kala leydi mboɗo yiye kala wuuro mboɗo yiye kala leegal mboɗo yiye kala galle mboɗo yiye kala suudu ɗo Allah welaɗo haaji kala ñande alkamisa e altini Allah ne attira fittandam e am mana mbiɗo jooɗi ɗo qabri ɗo kala e mon calminɗomi min nananta hooram min jabanto hooram ko wona ɗum ko malayka en jabantomi alkamisa noon e altine golle mon foof tikiɗe mbiɗo holle kala ko moƴƴi hen mi yetta Allah ko moƴƴani mi imsitano jomum ha moƴƴani fuɗɗo yaade dow moƴƴo goto e moƴƴuɓe sehilaɓe men Alaji Malik Sy radiallahu taala an o tubanu amaluna yawmil kamisa lahu o yawmul usnayni fi istighfari zul jarami golle men no kolle annabi sallallahu alaihi wasallam kala ñande alkamisa e kala ñande mana altine noon tawde golle ɗe en kawri hande alkamisa o timinirɗen mana ko Yusuf goto e taniraɓe annabi sallallahu alaihi wasallam keɓɗo ko heeɓi ko heɓri ko saabu annabi sallallahu alaihi wasallam eɗen gone e zawi Cheikh Tidiane e ndeɗo weltare e lewru nduɗo yarat ɗo e nduɗo lewru mawdu onon kala mboɗo ñaago on moni kala eto ittude gueɗe ɗiɗi mawnikinare e haasidagal totta e ɓerde ɗe beddoɗa ɗum ɗo taliɗa teddoɗa ɗo joɗɗa ɗo an neho enen fof joni joni janggon faati e bawɗo e mum fof wiya allahumma salli ala muhammadin wa sallim laabi tati wiya noon wallahi sen ummima ɗo haajuji kewɗi ma kum haade wedde toon gaari moon kala bisimilla mbaɗen ɗum yo Allah hokku en kumtalaji hoore hokku en jaam bisimilla on ji nelaɗo laari de